الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب زكاة بهيمة الأنعام تجب في إبل وبقر وغنم إذا كانت سائمة الحول أو أكثره. فيجب في 25 من الإبل بنت مخاض، وفيما دونها في كل خمس شاة، وفي 36 بنت لبون، وفي 46 حقة أو حقة، وفي 61 جذعة، وفي 76 بنتا لبون، وفي 91 حقتان أو حقتان. فإذا زادت على 120 واحدة فثلاث بنات لبون، ثم في كل 40 بنت لبون، وفي كل 50 حقة أو حقة. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawro kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. No gelorɗen non ko dambugal fii zakka on wonɗen e muɗum. Zakka on ko geɓum miskinɓe kun Allah waɗi e nder jawdi alɗuɓe ɓen. Yaltintee kun e jawle goo hitaande hitaande. E jawle goo saanga heɓii wo. Ɗum ɗo ko farilla. Ko Allah rewirtee ɗum ɗo. Allahu subhanahu wa ta'ala himo yamiri en yen rewir mo ɓanndu men ndun, e ɓerɗe men ɗen, e jawdi men ndin. Jooni non hannde ko noone goo e jawle ɗe zakka waɗɗotoo e mum ɗen wonɗen e janngude. Ɗum woni ɗi neemoraaɗi, mummunteeji ne'eteeɗi fii yo naftore, ko ɗi jawdi. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah yurmin en yurmina mo, o addi ngal dambugal ɗo, o wi'i: "Baabu zakati bahimatil an'ami", dambugal fii zakka mummunteeji neemoraaɗi. Bahima. Min al baham, koko mumi, koko waawata laɓɓinde haala, ma wiyen ko niɓɓiti. Al an'am, koko neemorte, ko duncitorte, ko naftorte. No neemore teew mum on, e ɓiraaɗam mum ɗam, e kosam mum ɗam, e nebbam mum ɗam, e nafoore mum nden, goɗɗi rondoto, e waɗɗete. No gelooɗi ɗin, ɗi neeminorte ka waɗɗagol ɗi, e ka rondingol ɗi, e ka ɓirgol ɗi, e ka hirsugol ɗi ƴakka, e ka yeeyugol hendo coggu majji on. E nder kulle ɗen, kulle ne'eteeɗe ɗen, ko ɗum ɗii ɗoo tati zakka waɗɗotoo e muɗum. Ko gelooɗi ɗin, e na'i ɗin, e dammi ɗin. Ka dammi, be'i e baali. Amma ko wiirata kon, wano ndawwal, wano doobal, wano gerto, wano dooku, wano dendon, e jawle, e ko wayta wano nun, mani jawle, jam'u jawlal. Ɗii ɗoo, Zakka waɗɗataako e jaati muɗum. Si ne'aama noon ɗuuɗi, fii yeeyugol yeeyaama, wonti mbuuɗi, ɗin ɗon mbuuɗi, si tawi hitaande timmi e majji, tawi hiɗi yoni ko ittane zakka, hara zakka waɗɗike mum. Woni jogiiɓe fermuji ɓen, ɗon ko konti marchandise, gerto on e boofo on, wona e calculireede. Kono naawigol ko kontugol gertoɗe ɗen, inna no gertoɗe 100 kala yo gertogal itte. Maalima boofoɗe, inna boofo wuluure fof ko boofoɗe 10 ittete. Ɗum ɗon ko jawle goy, kono na e jaati muɗum zakka on waɗɗoto ko e coggu mum ngu. Jooni noon ɗi nemoraadi ɗo, ɗi lintuɗen ɗo tati, ko geloori ɗin e nayi ɗin e dammi ɗin. Ko ɗiɗo no mari, no waɗi kadi nooneeji, nooneeji ko yimɓe ɓen e ne'irta ɗi kon, faandaareeji ɗin haray no serti. Feccere aranere nde, ma noone goo, woɓɓe ko ne'irta ɗiɗo, ko fii yo ɗi rimu, ɓe liddarri wan nasli. Ko fii yo ɗi rimu, on tigi ɓira, o naftora ɓiraaɗan ɗan, si ɗuuɗi o yeeya, ko o duncitora. Ɗiɗo wonaadi e ne'ireede sabu ɗum ɗo, kanji kadi ko ɗi pecce ɗiɗi. Feccere goo ko ooreteeɗi. Ɗi waɗane dingira ma kulaaji, ɗi artire ɗon kiikiiɗe, ɗi danke ɗon haa weeta, ɗi accite, ɗi yaha, ɗi ɗaɓɓanoya hoore majji arsike, faggano hoore majji. Ɗum wiyete as-sa'ima. Ɗiɗo no fottana si tawi ɗi hewti nisab, zakka no waɗɗi ɗi. Goɗɗi e ɗin ko al-ma'lufa, ko waɗaadi e nokkuure, ɗi accirtaake ɗi yaha ka buruure few. Na kanji fagganoyto hoore majji, ɗaɓɓana hoore majji arsike on oora. Kanji hiɗi nokku ngootum, ko joom majji woni e ɗaɓɓoyde arsike majji on, ko ɗi faggoto kon, ko ɗi ñaamata kon, addana ɗi kadi woni ɗon, ne'aadi ɗon. Ɗiɗo wiyete al-ma'lufa. Taw si zakka kadi no waɗɗoy ɗin ɗon. Ɗo no yeddondira, wano hambaliyankoɓe ɓen, e mi yeggiti shafayankoɓe ɓen ko honno ɓe wi ɗon nani. Ka woɓɓe no yaari wonde ɗin ɗon, ɗi ittantake zakka. Ko ɗi ɗuuɗi o? Madama hiɗa waɗi ɗi nokku nguutu. Ko an yahata ɗaɓɓana ɗi ko ɗi ñaama adda. Woni ko geeɗe addoyɗa, woni ko baape addoyɗa, woni ko ñaamete wano ngawri e ɗuma, ko ɗum adduɗa. Ɗon, ɗin ɗon, ɗi ittantake zakka. Malikiyankoɓe ɓen, woɓɓe goo ɓe ini ittante zakka ye, fof ko gootum. Si tawi ɗi timmi, ko ittane zakka. Fii ko an woni e addanode ko ɗi ñaama, na kanjum woni ɗaɓɓanode hoore majji, hatta ɗi ittane zakka. Mi aroyay waggol détail muɗum, ka nassu muallif on, idha kanat sa'imatan. None tammo on, ko wonɗo e ne'irde ɗiɗo, fii ko kurka, ko faandi e majji, ko ɗi golli kon, ko fayda, ko faanda e majji, ko gollugol, ko gollirgol ɗi no. Wawi ko goɗɗo sotta oto wat fii taxi. Ne a gelooɗi fii ko luwina yimɓe ɓen, e egginana ɓe dolle, ma ɓe waɗɗo ɓe yaha. Wano andi ɗen pucci e babbi ko ne'irte kon ko fii ko waɗɗe e ko rondine. No woodi woɓɓe gelooɗi ɗin ko ɗum ɗon tun fayda ɓe wondi e ne'irde. Ko si tawi mayde ari, ɓe hirsira ɓay ta harmu. Kono ka lasili, ko ɓe ne'iri ngelooba mban, ko rondanoɓe dolle ma si goɗɗo heɓi dongal. "Ah, miɗo mari donku naɓete kun ɗo e nokku kaari." Inna awa, mi naɓirante kun ha saba kaari. Ɓe halda ɓe fotta piri, o yaha o ƴetta ngelooba makko mban, o rondo ɗon o naɓa. Taxi. E ma hara koko remire ka ngesa, ngesa no keri sari. Gelooɗi goo no rema, na'i goo no rema. Wonande pucci no rema, babbi no rema. Woɓɓe ko fii ɗum ɗon woni e irde. Ɗiɗo kadi, est-ce que zakka no waɗɗo e majji ka waɗɗataako majji? Ɓe inna al awamilu, gollooji. Ɗo kadi, yedda angal ɗangal ka ma'alufa, ko ngal arti ɗo fahin. Hanabila en kamɓe ɓe en ɗin ɗon, ko ɗi ɗuuɗi o, ko ɗi ɗuuɗi. Ɗi ittantaake zakka few. Ko waɗi, ɗi ɗaɓɓiraaka littanmiya. Ko ko ɗi golli ɗi naati kon. Ko ɗum ɗon si timmi ko ittante zakka, hitaande timmi hoore mum ittane zakka. Wano jooni ɗiɗa kadi wona ɗi e ne'eede. Addanoye ko ñaama, wano wiyen na'i Hollande ɗi ni. A ɗaɓɓiɗo jooni kolce 100 na'i. A waɗi ɗi e nokkuure. Fii hendago ɓiraɗan ɗan, kosan ɗan, e nebbam majji on. A addane ɗi ko ɗi ñaama, ko faande ɗa, ko kala rimunge wo e muɗum ɓiraɗan ɗan yeeya. Jooni ɗum ɗon ko jawdi molanandi. En anndi ɓiraɗan an jooni no woodi selbuɗan, no woodi condi. Kosan no woodi e muɗum, kettungol no woodi ko e qishta, ɗum ɗon ko kettungol tun, kamɓe yani no waɗa mushtaqatuji mum ɗum, no ɗuuɗi ha. Ko ɗum ɗon an faadorɗa ɗi fayda, na tew on. Ko fii, ko ɗi woni e yaltinde kon. Ɗum ɗon ko si tawi ɓiraɗan majji on, e kosan ɗan, e nebban ɗan, kettungol ngol, ɗum ɗon a yeeyi e nder hitaande, masalan, a heɓi wano million 50. Woni hitaande e juuɗe ma, ittana zakka. Ɗon, ka Hanabila en wona ya arjon inna, a, ɗi yoni kolce capanɗe, ko kolce 60, donc no fota ittanede ɗon ga'oy ɗiɗoy. Sorta ɗon e majji ittanaɗi ga'oy, itta ɗon ga'oy ɗiɗoy, zakka majji o. Ka Malikankoɓe en ko kanji tigi zakka waɗɗi e muɗum. Ɗiɗo woni noone ko faandete kon e ne'ugol ɗi daabeji ɗo. Noone sakkitiɗo on ko njulorgol ɗi. No woodi woɓɓe goo daabeji ɗin, ko ɓe yaha ɓe soodoya, ɓe adda, ɓe yeeyita kadi. Ɓe yaha ɓe soodiroya, masalan, ɓe soodira ngaari ndin ka dingira to, ka fulawa, ɓe soodira toon 3 millions, ɓe ƴetta ndi, ɓe sogga ma, ɓe waɗa e oto, ɓe adda ɗo, ɓe yeeyita ɗum 5 millions. Ɓe hendo ɗin mbuuɗi ɗon kadi, ɓe yilto kadi fayin, ɓe soodoya goɗɗi, ɓe adda. Woɓɓe kadi ko non. Jooni non no gasa on tigi soodoya, ya jooni soodoya wa kolce 100. Ya Kabala to soodoya won kolce 100 adda. Ɗo e ɗi ɓorde ka o soodi ɗi ɗon, ɗo e ɗi iwgol e juuɗe makko, o yeeya ɗi, buuse ɓe ma woɓɓe goo kadi, no waawi ɗi wona lewru lebbi ɗiɗi e juuɗe makko. Tawa mo dankaade ɗi ɗon. Ɗin ɗon zakka waɗɗaaki e zaati majji on. Ɗin ɗon ko marchandise. No waawi won njulaajo yahata Chine soodoya conci e paɗe, e téléphone ji e ɗum a adda ka marché ɗo yeeyita. Ɗin ɗon, si tawi hitaande nden feppondiri, hitaande timmiti e mbuuɗi makko ɗi woni e yiltindirde ɗin, wonde tawa ko mbuuɗi, wonde tawa ko na'i, wonde ko mbuuɗi, wonde tawa ko na'i. Si yahi haa timmiti hitaande, ko himo calculde mbuuɗi ko mari kon fewndo ɗon, kaalisi espèce, o ndaara noon ɗin na'i kadi ɗi o jogi fewndo ɗo, ɗi ɗo, si ɗi ko jelu o yeeyitirta ɗi, ko marchandise. No waawi jooni mo jogi kolce 30, ɗin ɗon o calcula ko ɗi yeeyitirte kon, a, ɗi ɗo, mi heɓay ɗo ko fanɗi o, ko fanɗi, awa, million 50. O calcula ɗon coggu ɗi majji o million 50, o watta e mbuuɗi ko mari o, espèce si himo mari. O divisa par 40, ko yalti ɗon kon o ittana ɗi zakka. Ɗi ɗo ko non, bi maana ko ɗi façon, ko o noone ɗo watta haa goɗɗo faggo ɗi daabeji. O wi ɗo kanko walli fi ɗon, tajibu, ay tajibu zakatu fi ibilin, zakka no waɗɗo ka gelooɗi. Gelooɗi ko daabe anndaɗo. Daabeji ne'eteeɗi ɗin, ko ɗi ɗo, o noone ɗo ɓuri mawnude. Wa bagarin e na'i, ko ɗum kadi heedi ɗon. Wa ganamin e dammi. Gelooɗi ɗin no mari nooneeji ɗiɗi. No woodi gelooɗi njanɗuɗi marɗi ƴuugeeje ɗiɗi. Ɓenna albukhtu. No woodi goɗɗi goo no wi'e irab, ko ɗi njanɗa foti, ɗi ƴuugere wootere. Kono non ko noone gooto, si a mari ɗiɗa ɗi ƴuugeeje ɗiɗi njani moolanaɗi ɗin, ɗa mari ɗiɗa kadi to sooki ɗi ƴuugere wootere, fof mum ko gelooɗi wi'etee. Fof a limay. Na'i ɗin kadi, no woodi albagar wal jamus, no woodi goɗɗi goo moolanaaɗe, ga'ele moolanaaɗe. No woodi marɓe nakkoy toso koy, sifa nakkoy men koy. Woodi goɗɗi goo iwoji tele Mali ma Sénégal ma e leyɗe goo, tawa ga'i gooti toon no fota tati men si hiɓɓiniraama. Ɗum fof kadi fof ɓay ko wi'aama tun ko bagar, ko na'i, ko fof kontete, limidete. Dammi ɗin no mari be'i e baali. Ene be'i ɗin ko noone feere, baali ɗin ko noone feere. Kaa ɗin ɗon fayda ko gootum, si a mari ɗa feccere, ɗa mari ɗa feccere, ɗa hawtugol ɗi, hara zakka waɗɗike ma. Maana jooni ka dammi, ko fuɗɗoto ko kolce 40. Jooni, est-ce que si a mari kolce 20 be'i, a mari kolce 20 baali, hara zakka waɗɗike ma? Kaa ko be be'i ɗin tun timma 40, baali ɗin tun timma 40. No yerdira hakkunde karamoko ɓen ko ɓuri sellude kon. Ɗiɗo fii kala, ɗi woni jinsuji ɗiɗi, kono konti noone gooto. Yani ɗi, ɗum ɗa no timmintinire ɗum ɗa. Zahiriyankoɓe ɓen non ko inni o, o woye. Sa mari kolce 30, ma kolce 39 be'i, kolce 39 baali, zakka waɗɗaaki ma. Haa kum be timmina 40. Kono ko selli kon ɗi piitindirte. Sa piitindiri ɗi, ɗo ko ɓuri ɗuuɗude wo e muɗum ko ɗum ɗon, ko ɗon yaltinte. Ina ya mari kolce 30 baali. Ɗa mari kolce 20 be'i. Woni kolce 50. No waɗi maytugol gootol. Ko be'i, ka be'i ittata ka, ka baali. Ɓay ko baali ɓuri ɗuuɗude 30, ko ɗon ittete. Si ko be'i ɗin kadi wonno 30, baali ɗin woni 20, ko ka be'i ittete. Si tawi non foti, 20 e 20. Ɗo ko mun no ƴetta. Si tawi hara ko laamu ngun imminta, khalifa on imminta ƴantooɓe. On ƴantooɗon so ari ko kanko suɓoto. Woɓɓe ni o ko an jon dammi ɗin suɓoto, jonna mo suɓo ma mbeewa ma baali jonna mo. Sa jonni mo hay sina ɗum hawrani mo kono obligatoire ko obligé ko yo ƴettu. Woɓɓe ni o oye, kanko enta he addu baali. Hay si welama, ma addu mbeewa. O wi wa ghanamin e dammi. O wi sharti non idha kanat sa'imatal hawli. Si tawi hiɗi, ko ɗi oroji e nder hitande nden fof. Hitande nden fof kanjum woni e yaade acciteede yaha ka buruure faggano hoore majji. Sawmu. O ɗo sawmu ko faanda ko accutugol ɗi orana hoore majji. An no woodi sawmu goɗɗo goo ka ngeygu ko termugol. Sama yasumu sawman. La, wala yasumu ala sawmihi. La yabi ahadukum ala bayi akhihi, wala yasumu ala sawmihi. Laɗo maaki wota goɗɗo e moɗon yeeyu e hoore ngeygu goɗɗo. Ta goɗɗo addu marchandise muɗum, yewtida e client jo muɗum haa fotta prix. An addoya ɗon sifa on marchandise ɗon, yeeya oya prix ɓurɗo fandude ko oɗa yeeyimo kon jatta client jo. Ko non kadi ka termugol, si goɗɗo ari termi e juuɗe goɗɗo marchandise haa ɓe fotti, wota ar ɗon yoɓa ɓuri ko oɗa yoɓi kon. Ɓay sa ari a yoɓi ɓuri ko oɗa yoɓi kon, oya accitay mo jooni inna he adde ɗo. Masalan, lebbi jeɗɗi, ko kanji woni e yaade oora, ɗaɓɓa ko ñaama, ɗi jaaƴo kiikiiɗe. Lebbi jowi, hiɗa mari ɗi, ko an woni yaade ɗaɓɓana ɗi ko ɗi ñaama. Kon, no ɓuri ko ɗi yangi kon. Ka maɓɓe kamɓe ɓay ko an woni e yangaade yaha addana ɗi. Si tawi tun hitaande nden fof ko an woni e yanganade ɗi yaha addana ɗi. Ma ko ɓuri ɗuɗde hitaande nden kon, haray zakka waɗɗaaki ɗi, sabu kin yangi ma. Kono, min ko mi yii kon ko wonde no waɗɗi, zakka no waɗɗi No ɗi wa'i won ɗi wa'i. Sabu umumu on. Umumu on no ɓuri oɗo mafhumu mukhalafa on. Kamɓe ɓe ƴetti, Laaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Wa fi sa'imatil ghanami zakatu." No e dammi orayɗi ɗin zakka. Dammi orayɗi ɗin. Ko faamotoɗon ɗi orata ɗin zakka waɗɗaki e majji. Ɓeya ƴetti wonde Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no maaki e hadisaji goɗɗi goo, "Wa fi kulli 40 shatan shatun." No e kala dammi, kolce 40 dammi, dammu. O wi ɗo ko am. O wi aali ɗon, o waɗaali qaid sawm, wonde ko orayɗi. Ɓeya to inni a, si tawi ɗa ari ko mutlak, ɗa quyida bi sawm, al mutlak yuhmal al muqayyad. Si min ni ɗo joni, awa, arɗo o mi janginay mo. Mi woli ɗum e majlisi goo. Majlisi goo mi ari mi inni, arɗo e deftere wo mi janginay mo. Si goɗɗo aroy ɗo adda deftere, goɗɗo inni, "Ɗa andi goy ɓe wino mo addoraali deftere wo, ɓe jangintamo. Addoraali deftere, a jangata goy ɗa andi." O inna, "Kene a jentanoke nde ñande ko ɓe inni arɗo wo ɓe janginay mo." I nde ñande ko ɗum ɓe maaki, kono ɓe maakuno kadi, ɓaawo ɗum ɓe maakuno mo ardi e deftere. Ɓen no joni ko hombo e maɓɓe konngol mum ƴettete ka hujja, ko ɗum wiyete al mutlaq wal muqayyad. Ɗa o wi kala kolce 40 yo ittane dammol. Ɗa o wi e nder dammi orayɗi ɗin, zakka no waɗɗi. Khilafu ɗuɗɗo mo annduɗen on hakkunde yimɓe usulu ɓen. Ko woni rentagol ngol, ko yontigi ittu. A ittugol hara waɗɗaki ma, no ɓuri a accugol ittugol tawa jaka yo no waɗɗi. Ɓe jumhur en ɓe wi, lala ko makiri fi orugol ngol, ko ɓay ko ɗum ɓuri ɗuɗude. Na wiide ko bee yo taw hara ɗi oray. Kono ɓay no annda daabeji ɗin e nder, yani, newɓe daabeji ɓen. E nder ɓe 100 newɓe daabeji ɓen. Ɓe tawata daabeji muɗum ko kañum yahata ora arta, no yontelen 99. Tawa e nder ɓen 100 ko gooto pet woni mo daabeji muɗum hara no nokku gootum ko kanko yahata ɗaɓɓanade ko ñaama adda. Joni noon, wa alayhi, joni o ƴetti lil ghalib. Wona wonde haray ko mafhum, o mafhum mukhalafa na dalil, wongol o dalil, wona nde wona jogii doole ha. Ɓay wonde o yaltay makhrajul ghalib. Ko ɗum waɗi min miɗo sembini konngol ka Imam Malik e maaki ɗon wonde la yuqayyadu bi sawmi. O wi fa yajibu, joni noon o wi ko o addi charte, zakka waɗɗagol e ɗiɗo daabeji. Daabeji ɗin zakka waɗɗagol e majji yo taw hara jeyɗo ɗi on taw ko julɗo. Ɗiya chartiji ɗi wino ɗen dow to fi waɗɗagol zakka. Watten hoore ɗon, joni jeyɗo ɗon ko julɗo. Jeyal ngal no timmi, no tabiti. No yoni nisab, hein? Hitande nden timmiti, yo taw hara ko orana ɗi hoore muɗum, wona ɗi ene ede ka woni ɗon. Ka Hanabila en. Fa yajibu fi 25 min al ibli bintu makhadi. Ɗo kanko ɓay ko fi geloɗi woni o fuɗɗori, o fuɗɗoroy taw ko tawata ko si ɗi heɓi ɗon ƴette e majji. O fuɗɗorali ka zakka, o fuɗɗoto waɗɗade e majji, kono na e majji ittete. Sina ɗum ka lasri, ko ɓorde geloɗi jowi, ko ɗon nisabu fuɗɗoto. Mo heɓi geloɗi jowi, wa fi khamsi zawdin min al ibli shatun. No e kala geloɗi jowi, kolce jowi, zakka, kono ko ittete ko e dammi, ko dammu. Ɗon haaɗi timma 24, ko dammi wona ittede. Ɗum no fota o sakkito ɗum ɗon, o wi no e 25 bintu makhadin. Ɓay ɗon, ɗum ɗon ko ngelo mban tigi. Mi mana ɓorde kolce jowi, Zakka no waɗɗi ka gelooɗi, kono na ngelooba ittete. Kolce jowi haa kolce jeenayi ko dammu ngootu. Si ɗi timmi 10, kolce 10 haa kolce 14 ko dammi ɗiɗi. Si timmi 15 ɗon haa 19 ko dammi tati. Si timmi 20 ɗon haa 24 ko dammi nayi. Ɗo dammi fowtike. Timmi 25, ittaake dammol hannde kadi. Jooni ɗi no ittete e majji, hara joom majji wulla. A mari kolce 25, a imma, inama ittu ɗon bintu makhad. Mawdi an kadi ko wudduɗa o, ko wudduɗa ta wulluɗon ye. Kono gelooɗi jowi, ama ittu ɗon womba. He, luttiɗi nayi tun. Allah no anndi ko neɗɗo uddi kon, ko yiɗi jawdi kon. Ko ɗum waɗi ko seeɗa ni o lanndi en, ko tawata ko farilla. Bintu makhadin, yani ko ngelooba ndeya fayda ka zakkaaji, ka gelooɗi, ko deyi ɗin ittete. Ko ngelooba mo tawata neene mum enti ɗum, ƴettiti reedu kadi. Miña mum no ka nder reedu, kono jibinaaka tan. Makhad ko sowagol, ko huunde kala ko tawata no sowi, no reedi ɓiɗɗo on no ka nder reedu, ɗum wiyete ko makhad. Ko ja'ahal makhadu. Mba tawata miññitaali tawa, kono miña mum no duña, no ka reedu neene mum. Wa fima dunaha, no e ko woni gaanin 25, fi kulli khamsin, kala jowi, shatun dammol. Ɗi jowi dammol. Sa watti ɗon jowi kadi, dammol wona ɗiɗi. Sa watti ɗon jowi, woni 15, woni dammi tati. Sa watti ɗon jowi, woni 20, woni dammi nayi. Kono no weli faamirde noon, ɗi jowi haa jeenayi ko dammol. 10 haa 14, dammi ɗiɗi. 15 haa 19, dammi tati. 20 haa 24, dammi nayi. Si wonno 25, ara dammi ɗi yo fof to, automatique gelooɗi ɗin ƴetti relais on. Ɗon kadi heɓi 25, haa ɗi heɓa 35, ko bintu makhad. Ko woni hakkunde ɗon ko ɗum wiyete waqs. Ndi 25, marɗo 25, e marɗo 35, ko ittata kon no fota. Mana ɗi 10 ɗa, ɗin ɗon fof ko waqs. Woni waqs huwa ma bayna al fardayni. Si woni noon 36, ɗo haray changement ari. Ɗon wona bintu labunin. Bintu labun, mbanɗon no hecci mbayanaani. Mbanɗon kam miñam mum jibina, rimama. Miñam mum no muynude. Yani neene mum no mari ɓiraɗan jooni. Kono na ɓiraɗan yaltanano ko mbanɗon ko mba rima. Ko miñam mabba rimama no muynude. Ɗon ko 36. Ɗon haa 45. Ɗon kadi ko gooto, ɗon kadi 10 no ɗon ko waqs. O wi o fi 46, si ɗi timmi noon 46. Ani marɗo 36 e marɗo 45, fof ko gootum ɓe ittata. Kono si woni noon 46, haɗa ɗon kadi changement ari, ɗon ko huqqatun ma hiqqatun. Haray ko wiiga. Ko ni ma hiqqa, ɓe innay ko foddu mba. Honɗum mba foddi? Mba foddi e rondineede jooni. Na booboti hannde kadi. Mba foddi e ɓugol moodi. Nani jooni kalali ɗin watti arde fongo mba seeɗa en. Diriga. Ni haqqat alfahla. Foddi jooni e ngaari. En mba watti leppitaade gayɗi. Yani mba woni jiwo curbuɗo. Ɗo 46 haa 60. Ɗo non no pooɗi. Ko jelu ɓeydi ɗon? 15 fof. Hein? 14 kan, afan. 14 fof no ɓeydi ɗon. Wa fi 61, si tawi no woni 61, andi marɗo 46 e marɗo 60 ko gotum ittata. Fota fof ko hiqqa, ma huqqa. Wa fi 61, si tawi no ɗi timmi 61, ɓeydi ke ɗon gotum, hara jaza'atun ko solmba. Ɗum ba soli, yani, andi daabeji ɗin si ɗi hewti e duuɓi goo, ñiiƴen ɗo, nde ɗo e nde ɗo iway, wattitay. Woɓɓe indi ko galaaɗi ɗin, galaaɗi ɗin, furulol hoorewol ngol iway. Heɓa ma furulol kesol. Na no wayi, gaynaakoɓe alaa ɗo honno? Awa. No wiye sol mbay maara ko ñiiƴe ɗen ɗo iwi, mba wattiti ñiiƴe ɗen, ma hara ko mba wattiti galaaɗi ɗin. Ɓodde 61. Ɗon haa 75. Ko ɗum. Ani ɗo kadi, fayin ko 14. Woni waqsu on. Wa fi 76, si ɗi timmi noon 76. Taba marɗo 61, e marɗo 75, ko gotum ittata, ko jaza tun. Si tawi noon timmi 76, ɗo hande kadi gotol gaynata, binta labunin. Ko ɗiɗi miññutuɗi. Modi, an kadi 76, wiya ko gotum ittata, itti ɗon ɗiɗi ɗi, yonna miskinɓe ɓen. Guddo on. Ɗon kadi ka 76, ɗon haa 90. Ɗon kadi waqsu on no juuti goy, masafa on no juuti. Foppu ko ɗin ɗon e miññuturi ɗiɗi. Wa fi 91 hiqqatani aw huqqatani. Si wonno 91, ɗo haray ko bijji ɗiɗi. Na ko e miññitu koye koye ɗiɗoy, ko bijji ɗiɗi. Mana ɗiɗi tawata kala ɗin fuɗɗike wondude e majji. Fa iza zadat ala 120, ɗon noon ɓorde 91, ɗon haa 120. Ye ɗon noon waqsu on no ɗuuɗi goy. Jelu 29 fof. 29 fof ko waqsu. Bi maana marɗo 91, ko ittata kon, ko ɗum marɗo 120 ittata. O wi fa, si tawi noon ɗi ɓeydike e hoore 120, wahidatun gotol pet, woni 121, fa thalathu banati labunin, ɗum haray ko ɓi kosomaji tati. Tukulo menen ko men jannguno ɓi kosomawa. Wonno ko neeɓi mi faamaali ɓi kosomawa, ɓi wumpotomba, ɓi kosomawa. Bintu Mahadim en ɓi wumpotomba. Bintu Labunin ɓi kosomawa. Ko noon tukulor ɓe janngirta. Ko noon on tigi janngirno lawno. Ɗa ko ɓi muynowa, ɓi muyninowa, ɗa ko ɓi duymba. Bintu Mahadim ɓi duymba. Ani ɓiɗɗo duymba. Ɗa ɓiɗɗo muyninowa. Ɗon haray ɗi wona ɓi muyninoji tati. Si tawi noon feƴƴi ɗon, yani woni 121. Si tawi noon ɓuri ɗon, o wi, "Thumma fi kulli 40 bintu labuni." Si feƴƴoyi ɗon joni, yo réduise seeɗa. Ɗum haray, yoni masalan joni marɗo kolce 100 e kolce 30 geloɗi. Ko on no ittirta? Joni yo ƴettir imma 40, 40, 40. Fa fi kulli 40 bintu labuni, 40 kala ɓi muyninowa itte. So ƴetti 40, o itti womba. 40, o itti womba. 40, o itti womba. Luttoyje ɗum 120. Lutti ɗi 10. Ɗin no woni waqs. Wa fi kulli 50 huqqatun. Kala ma o ƴettira 50, 50. Kala 50 ko wiiga. So fala jooni mo jogii 130, yo ƴettu 50 wiiga. 50 wiiga woni 100. Lutti jelu, luttiɗi 30. Ɗin noon ittante? O ɗi ittantaake. Si tawino ko ɗin ɗon tun on tigi mari, ɗi 30 tun on tigi marno, ko jelo ittayno? Kaali noon ittataake? Hein? Ah, jelu. Ko noon ittata. Naam. Hein? Mi nanaali? La. Hein? Na gaw. Naam. La. Aywa, bintu makhadin. Jooni marɗo kolce 30 gelooɗi, pet ko ɗiɗo o mari, ko bintu makhadin. En wiino ɓorde 25 haa 35 ko bintu makhadin. Kono jooni ɗo himo mari 130. O ittani 50 wiiga, 50 kadi wiiga, maana o itti bijji ɗiɗi. Fawtoyi ɗon noon 30, ɗin noon o ittata ɗi waqs. Haa ɗi timma 40. Si ɗi timmi noon 40, haray jooni mo suɓina, gootel e imma o yaara 40, 40 o. Si tawi o ɗon haray ko jelu hawrata, haray ɗon fayin ko salasu banat labuni. Ma o ƴettira 50, 50 bijji ɗiɗi. Lutti 40, o itta ɗon bintu labuni. Maana huqqatani wa bintu labuni. Imma ko miɗo anndi ɗon si ko yette sojo ko o ƴettata, ko 40, 40 o. Ha? Kono noon ɗon si ko 40, 40, haray ko jelu o ittata. Haray ko salatu banat labuni luttoya, lutta ɗi 20, ɗo wona waqs. Salatu banat labuni ɓuri fanɗude e ɗi heqqatani wa bintu labuni. Ka bijji ɗiɗi e miññu tumba. Ko ɗon ɓuri ɗuuɗude. Si ɗi yeeyama, salasu banat labuni si yeeyama ɗa, e heqqatani wa bintu labuni si yeeyama, tawi ko ɗiɗa ɓuri ɗuuɗude. Si tawi ko yette barijo itta ko ɓuri ɗuuɗude kon, si ko yette sojo dara ko ɓuri fanɗude kon. Ka. Tayib. Ɗo en gayni ka gelori. Ɓay enen gelori ɗin ɗi ɗuuɗa ka meɗen ga. Ko ɗum waɗi andugol ko ittete kon ka gelooɗi, no ko waɗi complication. Ko mi jarribi kon, ko mi waɗanta sukaaɓe ikhtibar kon fu fayda. Si mi naati ka gelooɗi, buye maɓɓe haray ko X heɓata. Hein? Ko waɗi, ɗum metti andude. Jooni, jowi haa jeenayi ko dammu. 10 haa 14 dammi ɗiɗi. 15 haa 19 dammi tati. 20 haa 24 dammi nayi. 25 haa 35 ko bintu makhadi. 36 haa 45 ko bintu labuni. Hein? 46 haa 60 ko heqqatun. 61 haa 75 ko jazatun. 76 haa 90 ko binta labuni. Si yahoy ɓorde 91 haa 120, ɗum ɗon fof ko heqqataani, heqqataani, ma huqqataani. Si woni noon 121, ɓorde ɗon heɓi yeeso. Jooni yo ndaar, imma o ƴettira 40, 40, 40 be ko bintu labuni, 40 be ko bintu labuni, ma o ƴettira 50, 50, 50. Ka woni 50 o ko heqqa, 50 kala ko heqqa. Ko ɓeydoyi e hoore 50 kon, si ko ɗin ɗon o ƴettiri, ɗum ɗon ko waqs ittantaake. Si ko 40, ko mankoye 40 kon ɗon ko haray ko waqs. Faslun fi zakatil baqari, ngol keerol goo ɗo ko fii zakka na'i ɗin, ɗum ɗon hiɗen mari, ɗen anndi. Wa yajibu, no waɗɗi fi 30, e kolce 40, minal baqari, e na'i, no waɗɗi ɗon tabi'un, ga'un, iwtirohum ɓaawo nene mum, aw tabi'atum ma ñalum, iwtiray kum ɓaawo nene mum. Inna tabi', yani kun hoɗɗama, kun entama, kono ha joni kun lannali yondinare taw muynugol ngol. Kun ara wonde kun fuɗɗo muyde nene makko, kun dampa kun to. Nene makko na kan kun faala joni ko ben makko. Dampa kun to kun ya kadi kono kun ha joni ɓirarana no wela kun. Andi, ɓe wi, suttude e sattude ko accugo ko sutti ɓuri sattande suttuɗo. Ka, hein? So tawi hunde wowti hunde, ɗon yo taƴutunde wotere itte, o gertoto ɗon taw ha taƴora seeɗa seeɗa. Ɗum ɓe inni tabi'un. Kun yondinaki e nene makko, haray kun ara momo ɗon nene makko. Kono si neɓoyi, kun haray haccitande makko ngala. Kun yahay kun ora fer no wani balɗe tati, balɗe nayi, kun haynaki. Hayno nene makko kun hoccira to. Idan kolce 34, njani e tosoki fof kontete. Haray ko ɗum ɗo waɗɗi, tabi'un aw tabi'atun. Wa fi ɗon haa ɗi heɓa 39. Wa fi kulli 40 musinnatun. No e kala 40, e duuɓo linkol. Ɗum ko wiige. Hara nge heɓi duuɓi ɗiɗi, nge fokkitani tati. Tabi'un heɓi hitaande, fokkitani ɗimmere nden. Wotu dabbakum. Ma wotuwe dabbange. Amma musinnatun ko ɗiɗiwe nge timmini duuɓi ɗiɗi. Haray ko si ko duuɓi ɗiɗi pet nge heɓi, ma nge natani e tati on, ko fanɗi wawi si ko lewru. Ɗon ka 40. Ɗon kadi ha 59. Mana marɗo kolce 40 na'i. E marɗo kolce 59, ko ɓeytata ko goto. Ɗon kadi wakso no ɗuuɗi ka. Hein? 19 fu. Ɗin non fof ko bonus, cadeau. Si ɗi timmi 60, fi kulli 60 tabi'ani. No e 60 kala ga'oy ɗiɗoy wotoy dabbakoy. Ɗon kadi ha 60, ha 69, ko ɗiɗo ɗiɗi. Si tawi no ɗi timmi 70, haray ko tabi'un wa musinnatun. Ko ga'un wotun dabbakun e wiige. O wi, "Summa fi kulli 30 tabi'un." Si feƴƴoy ɗon, won 70, ko wiige e ga'un wotun dabbakun. Ɗon ha 79, ɗon ko jeenayi tun ɓeydi. Si woni 80, musinnatani, ɗon haray ko bijji ɗiɗi. Ka 80 ɗon kadi ha 89, ko ɗin bijji ɗiɗi. Si woni 90, wona ga'oy tatoy. Ɗo no joni, si feƴƴi ɗon, suwa ɗon kadi o ƴettira 30, 30ji ɗin, 30 be ga'un, 30 be ga'un, ma o ƴettira 40, 40, 40 be wiige, 40 be wiige. Ɗum waɗi o wi ɗo, "Wa fi kulli 40 musinnatun." Ɗon hara kala 40, si ko ɗon o ƴettiri, "Summa fi kulli 30 tabi'un", refti kala 30, e no waɗɗi ɗon ga'un wotun dabbaku, "Wa fi kulli 40 musinnatun", no kala e nder 40 e wiige. "Wa yujzi'u dhakaru." Si tawi no ka 40, on ti heɓali wiige, no wawi wadde ngaari. Kono noon na tabi'un, na wotun dabbaku nde, ɗo ngaray ko ngaari ɗiɗiri, naatundi ka tati. Si woni, reye ngen heɓaaki. Kono si nanu ka lasili, ko reye ngen. Ɗo joni no wirɗen noon, suwa on tigi ƴetta tun, 40, 40 on o kontira noon. Si tawi joni mo jogi wano 130. Kolce 134. O ƴettiri 40, 40 on. Himo jogi ɗon, haray ko bijji tati. 120 on bijji tati. Fawtike 10. On noon ko waks fuy fawaki. Ma o ƴettira ga'oy koy. Si ko ga'oy koy o ƴettiri, 30, 30, 60 on koye ɗiɗoy. 120 on koye nayoy. Ɓeydoyke 10, ɗum haray ko imma ga'oy nayoy, ma ɗum bijji tati. O wi, huna, wa yujzi dhakar huna. Ɗo no yona, ittugol, ngaari. Wa ibnu labunin makana binti makhadin. No yona kadi, ani ka kolce 44, no wawi ittugol ngaari. Ka wonno bintu makhadin, si tawi bintu makhadin on ala, ibnu labunin no wawi yonde. Andi kono ibnu labun no jogi duuɓi, andi ko duuɓi 2 naati ka 3. Bintu makhadin ko hitande naati ka ɗimmere. Kono andi ka daabeji deyi ɗin no jogi valeur prix ɓuri gori ɗin. Ko ɗum waɗi si tawi ko ngaari on tigi woni addude place ñale, haray ngaari ndin no jogi duuɓi ɓuri ñale nge. Se ñale wootu e dabbange, si ko wattutugol no watte ngaari tatiri ka. Si ɗi yeeyida kadi, si ko ɗaɓɓooɓe har na tewɓe faala, ko ɗaɓɓooɓe awdi. Han? Ko ɓe so, yani, ñale wootu e dabbange no yeeye prix ɓurɗo ngaari tatiri ko yeeyete kon. Ko ɗum waɗi ɗo, o wi si tawi ko, o wi ali si bintu makhadin ala ko ibnu makhadin o addata. Andi no ko ɗi gore, gorun e deyun. Si ko deyun kun ɗaɓɓa, joni noon si deyun kun heɓaaki, wona gorun gore hum makkun. Ko gorun kotira hum makkun. Ɗon o wi ibnu labuni. Bisa ibnu labuni ko koto bintu labuni, ma ibnu labuni. Bintu makhadi. Wa idha kana nisabu kulluhu dhukuran. Hay si tawi noon, woni nisabu on fuu ko ɗi gori. E misal, on tino mari kolce 40 na'i. Foppu ko ga'i. Ko no ɗaɓɓa ɗon yaltingol? Ko wiige. Kono reye ala e majji. Fof ko gori. Ɗo ko inneten ko est-ce que zakka on, ɓay ko e aynu majji on waɗɗi, na e qima majji on, ko yo ndaaru tun e nder majji ɗon o itta ɓay, reye ala, yo ittu ngaari. Woɓɓe inni o, shari, ko e aynu majji on waɗɗi ko, kono shari on no toɗɗi. No toɗɗi wonde ko reye. Ko yo, imo, yoni, ko yo ittu ɗon ngaari, o wattitoya ñale nokku goo, o itta nge ñale. Pise waɗo sharia on wi'al tun yo ittu, ko heɓi feere o. No toɗɗi wonde ko reye, ko deyi ɗin. Si tawi ɗin deyi ala, haray ko waɗɗimo ko yo etoya, o ɗaɓɓoya, yo imma o itta e mbuuɗi, o soodoya wiige, ma o itta ɗon ngaari, o wattita e wiige. Ma kanko andi o yeeyita e ngaari ndin, watta mbuuɗi, si ɓe jaɓani wattugol hakkunde wiige e ngaari, o itta ngaari makko ndin, o soodoya, o naɓa ka marché, o sooda, yeeya ɗum ɗon mbuuseɓe ɓen. O hendo mbuuɗi, o soodita ɗum ɗon ñale, o adda, o itta ɗum ɗon, o jonna miskiɓe ɓen. Woɓɓe inni o, si tawi tun woni ko goonga, waɗowo sharia on, ko ɗaɓɓi, ko deyi ɗin. Kono si ɗi ala, few. Wiyataake ko be, yani, jam wotana o be ɗi heɓo. Joni ƴetten ko woodi kon, puisque zakkan ko e nder ɗi ɗo woni. Ko e aynu ɗi ɗo waɗɗi. Si tawi ko nassu ko feeñi kon e nassuji ɗin ƴettuɗen, e innay ko be o wi'ama yo addu musinna. Ñale en wiige ko be o adda nge. Wi'ama ngiru ko ciifol ngol. Sen ndaari wonde ko ka zimma makko woni, ko wi'a ko yo addu jooni non ɓay ala ɗum, e ɗum ɗo na yo fawe, o accugol ɗi o mari ɗin, o yaha o ɗaɓɓoya ko o mara. Hada taklifun, wa fihi mashaqqa aw taklifu ma la yutaqu. Jooni ene hey ko woodi kon addi ɗon. Ko woni tun gorun ɗum, gorun kon ko wonɗa adde ɗon kon haray duuɓi mum ɗin no ɓuri e reye toɗɗa non ngen. No wirde non, Musinna tun ko heɓunge duuɓi 2, fuɗɗike ka 3. Jooni noon si ko ngaari wona e addeede, yo taw hara timmini duuɓi 3. Haray ɗum ɗo no waawi yonde. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en diina kam faamu selluɗo. Mahen ɗo taw noon, mahen ka gaynen fii daabeeji ɗin ɗo few. Faslun fi zakatil ghanami, dambugal go fii zakka dammi ɗin. O wi, "Wa yajibu fi 40 min al ghanami shatun." Kanji kadi ko ɗi fuɗɗoto, zakka ko fuɗɗoto waɗɗaade majji ko kolce 40 dammi. En wi mo no mari kolce 20 be'i, kolce 20 baali, ko ɓuri sellude kon e konngudi karama ko ɓe min no mi faamiri non. Ko wonde hara no waɗɗi mo ittugo zakka. Yo hiɓɓidir ɗi, si tawi hiɗi fota ɗuuɗugol, o suɓo ka ɓurani mo wo, o itta. Si tawi no ɓurdi, o itta zakka ka ɓuri ɗon. Kolce 40 ko ɗon fuɗɗoto. Haa kolce 120. Ɗo noon wagsu no ɗuuɗi, ɗo bonisi no ɗuuɗi, mi annda nandi ko juma on. Bonisi no ɗuuɗi moƴƴi. Ndaara marɗo kolce 40 dammi, e marɗo kolce 120, no fota ko ittata. Mo ɓe ko dammu nguutu. O wi, "Wa fi 121 shatani." Ɗo kadi, si tawi no ɗi timmi 121, go'o ngu hunkun ɓeydike, ɗon haray woni dammi ɗiɗi, ɗum o ittata. Ɗon kadi haa dammi, haa ɗi timma 200. Yani marɗo dammi 121, e marɗo dammi 200, no fota ko ittata. Mo ɓe ko dammo e ɗiɗo. "Wa fi 201 thalathu shiyahin." Mo heɓi noon 201, haray waɗɗike mo ittugol dammi tati. Ndaareɗa 121, ɗon haa 200. Yani fayde kolce 80 fof ko waqsu. O wi, "Thumma fi kulli mi'atin shatun." Si feƴƴi noon kolce 201, ko on ɗon dammi tati, haray hannde kadi 100 fof ko dammol, 100 fof dammo. Mana, masalan, marɗo kolce 500 dammi. Ko o dammi joyi fawimo. 509, 590, ko dammi joyi. Haa timma 600. Si woni 600, dammi jeego. 699, ko dammi jeego. Si gootum ɓeydi ko noon 700, wona dammi jeɗɗi. Wa halumma jarra, wona noon noon, wona noon noon. O wi, "Wal khultatu tusayyirul malayni kal wahidi." Jillondiral ngal wattay jawle ɗen ɗiɗi wasi ko jawdi wootiri. Jillindirgol jawdi. Ɗo noon ko daabeeji ɗin pet. Amma ka mbuuɗi, ka marchandise, ka gabbe, ka dinɗe, ɗo jillindirgol ngol haray, hay si ɗi no jillondiri, kono mo bee kum min kun ko feere. Sen farli jooni, yen hawti ɗo ngesa. En hawti, en remi, en soñoyi. Mo bee ittay kum mun kun feere. En senda haa gaynen mo bee si tawi jooni, an ko heɓuɗa kon ko kilo 500. O andi ɗo nisabu on ko fuɗɗoto en jantoto yeeso, ko kilo 750. An ko ma kon kilo 500, min kadi ko an kon kilo 600. Sen hiɓɓidiri, hara yoni nisabu. Ɓay woni kilo wulure e kilo 100. Ko 750 fuɗɗoto. Kono sen sendidiri, haray zakka waɗɗaki. Ɗo mo be hay goto zakka waɗɗaki ɗum. Tawi sen hiɓɓidiroyi, tawi a jogi 750, a jogi 800, fen hiɓɓidiri ɗon kadi, ɗoytata, ɓeydata, mo be ko duwa ittude kon ko ɗum ittata. Wano woniri sen jogi ɗo boutique, kafaɗo. Awa, min lan yeyirde ɗo coñci, ngo sengo ɗo. Anda yeyirde paɗe, ngo sengo ɗo. Mo be zakka mum ko feere. Fi kala en hiɓɓidiri nokku gotum ko en kafu boutique on, en yoɓiday en fof, location boutique on, senden, si tawi ko 5 millions, an yoɓa 2 millions 500, min 2 millions 500. Ko patente on kadi ko yoɓete kon ko gotum. En, so yahi Chine, en sooda e waɗa en conteneur goto, adde en dédouane en no, dédouanement goto, Otoje, otowal gotal ƴettana en ka port, addana en ka ɗum fof, no waɗi hulta, no jillodiri fof, no wayi wa gerto unangal, kono mo be ɗon ko feere. Amma ka daabeji, jillondirgol ngol wonde no lorra, wonde no nafa. Si en jillindiri daabeji, tawi fayda goɗɗo sendira daabeji men ɗi. Ɗam mari nayi, lam mari nayi, en waɗi wuro woto, tuppal gotal, orirde wotere, ngaynako goto, dingira goto. Ko wiyete, ko nayi Docteur Madouri e Ceerno Abdoulahi, ko nayi maɓɓe ni, kono ene ngeɗa ko hombo e maɓɓe jeyi. He, men anda ɗum ɗon ko kamɓe tun andi, ko on no ɓe jeyri ɗi ton. Gasa hay cunnal ngal ko gotal. Ɗo, sabu ko jillindirɗen ɗon kon, ɗi kontete wasi tawi ko goto jeyi ɗi. Wonde ɗum no nafa, wonde kadi no lorra. Wonde no nafa, wonde no lorra. Sen ƴetti ka nafata ɗon, ɗa mari kolce 120 dammi. Min kala mari kolce 120. Si tawi en sendiɗi mo be naɓiri feere, hein? Mo be ko jelu ittata, mo be ko dammu gotu. Si ɗen hiɓɓindiri ɗi, ko jelu ittaten, ko dammi tati. Mo be aray ko dammol e feccere. Ko on to lorra kam ɓuri? Kaka hawtugol. Si tawi ɗen hawtunoɗi, laaɗo maaki, "Wala yufarraqu bayna mujtami'in, wala yujma bayna mutafarriqin khashyata sadaqa." Sellata ɗon ka yen hiɓɓindirɗi fof ko kulaji gooti, ko orirde wotere, ko goto ayni. Fayda yimɓe sendira ko wiyete ko dammi kaari e kaari ni. Sellata ka joni ƴantowo zakka on ara tun inne, "He, an ɗi ma ɗi naɓuɗi gaɗa to. Min kadi man ɗo, sayi noon a ittoyi toon ha gayni. Min kadi mi itti ga." O yahi, o tuma toon adden ɗi kadi hawten ɗo. Ɓayi sen ha o tawi ɗi fof ɗo, ko kolce tati itteten. Mo be itta e dammol e feccere. Joni noon naɓu gaɗa to ittoya dammol gotol, min kadi o ara ga mi itta dammol gotol. Awa on tumati so yahi noon moɓindiren. Sellata. Moɓindirgol ngol honto nafata en? Ɗa mari kolce 40, ɗa mari kolce 40. Si a naɓi ɗi ma ɗin feere a itta e dammol, si mi naɓi ko an kon feere mi itta e dammol, mo ɓe harno waɗɗi ɗum dammol. Sen hiɓɓindiri ɗi ko dammol gotol, mo ɓe feccere. Ɗo kadi an hiɗa wonno gaɗa caangol, min kallan ga, nana inde ƴantowo zakka on no arde. Inne lumbintineɗi ga aro ga, o limana en ɗo itten dammol gotol mo ɓe feccere. So yahi on tumati on nattay. Moɓindiren ɗon ari, "Ɗum ɗo ko jillondirɗi ni, ɗum ɗo he, ɗo ko ni, ɗum ɗo ko menen, min ko miñan an ni, ko dammi am, ɗum fof ko menen jeyi." Itten ɗon dammol gotol, o yaha tun senden. Gasata. Joni noon, no fottana hakkude karama koɓɓe, ko, e ɓurɓe ɗuɗde ɓen de. Wonde si tawi mo be e meɗen ka feere, haray no timmi ko ittante zakka, ɗo jillindirgol ngol no mari batte. Wawi wasi ko jawdi neɗɗo goto. Woni lorru, woni nafu. Ɓe yennude noon, so tawi mo be kummum kum waɗama feere tawa ittatake, yona ko ittane zakka, yona nisab, kono si piitindirama, yona nisab. Enen aaden e ɓeygu mum. Ɓeygu makko no mari kolce 24. Kanko mo mari 15. Si ɗi piitindirama, woni 35. Hara timmi nisab. Kono si sendama, hay goto maɓɓe ko yoni kon timma. Est-ce que si ɗi no piitindira waɗa nokku ngotu? Wuro, e tawi dingira on ko goto, tuppal ngal ko gotal, orde nden ko wotere, gaynako on ko goto. Fayde yimɓe sendira ko an ko kaari e ɓeygu mum, ko nayi kaari e ɓeygu mum ni. Kono noon, kanko mari toon goɗɗi, ɓeygu makko mari goɗɗi. Kono yimɓe sendira. Est-ce que haray zakka no waɗɗi? Imam Malik, ɓeyni waɗɗaki e. Ha tawa mo be ko mum kon feere, no yoni ko ittani zakka. Be mi wona milkun kamilun, jeeyal timmungal. Ɓay ko wiyata ɗa jeeyi jawdi ɓeygu ma, wonde ko si wirtere fokkitade tan. O woye, min ɗin ko soggeji an non. Ite sikke kanko kan so wiɗo ngo ƴetta e wonge, a feetu kere ko antu mi jombi. Imam Malik wi ko si tawi mo be men ko mo be maɓɓe ko mari ko non timmi ko ittane zakka, ɗon hara jillindirgol ngol nafay ma lorra. Kono sina ɗum o zakka waɗɗaki ɓe few. Imamu Shafi wi o woye. E Imam Ahmad fi riwaya. Ɓe wi tun si tawi woni ɗi piitondirama, ɓay hiɗi piitondiri. Hiɗi yoni ko ittane zakka, zakka waɗɗike. Joni noon, ɓeygu makko 20, kanko 15, waɗɗike ɓe ittugol ga'un. Kun ga'un si ɓe itti kun, yataraja'ani. Ɓe ndaaray kun ɗon ga'un, kun feccete pecce tati. Joni nen 20 e 10. Ɓay oya jowiɗa ko waks, on ɗon kontatake. Mana kun waɗe pecce tati. Debbo on ƴetta e ɗon pecce ɗiɗi. Kanko gorko on ƴetta feccere. Joni, soit si tawi ittama e na'i sonnajo on, ittama kun ga'un. Honno modi makko ruttirta mo? Modi makko ko ruttata mo ko tataɓal. Joni so kun ga'un no yeeye 3 millions, haray modi makko yo jonnutu mo 1 million. Par ce que kanko debbo mo jogii 20, o jogii tataɓe ɗiɗi, oɗa no jogii 10, ɓay joyi jinɗa ko ɗin ɗon ko bonus, mo jogii ko tataɓal o jonnitata mo. Si tawi noon ɓe fota, ɗa 15, ɗa 15, o wiyata ja'ani bi sawiya, ɗon haray ko ɓe feccu, ay, si tawi hikku yeeye 3 millions, haray mo ɓe maɓɓe ko 1 million 500. Haray ko wano noon, si tawi hiɓe kafi, ɓe, yani, tawi ko hakkude maɓɓe ko dammol ma ko nagge, si tawi hiɓe fota, ko ɓe sendu kum ɓe fonna hakkude maɓɓe, si tawi ɓe ɓurdi, ko selon no ittaɗi ɗin no ɗuɗiri o, ko noon ko itta kon, ko noon ene, fere on haray, ko selon ko ittana kon, ko noon ɗumannote, noon calculité. Inatake joni, e misal, min la jogii kolce 80 dammi. An a jogii kolce 40. Andi siko an tun ko dammol. Siko min tun ko dammol. Sen piitindiri ko dammol gotol, en ɗiɗo. Kono min la jogii 80, an a jogii 40. En itti dammol en jonni oya. Joni ko honno rambusindirten? En waɗe dammol ko pecce tati. Min mi ƴette pecce ɗiɗi, puisque min ko kolce 80. An ko kolce 40. Wiyataake jooni, no, ɓay si ko an tun, a ittayno toon dammol feere. Min kasi ko min tun mi itta dammol. Jooni ko en senndu kol e hakkunde. O, ya akhi, ɓay tun hiɗa ɓuri mi buy. Jooni en senndiray selon no ɗi ɗuuɗiri noon. En torki Allah yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo. O arsika en kadi gollitirgol. Joɓane ko golluɗen ko wa akhiru da'wana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jooni, aɗa mari marchandise. A waɗani on ɗon, a ittata ɗum. Jooni, aɗa mari kadi nokku goo, hara ɗum ɗon ka naatata kaalis. Jooni, a haɓɓoto hawtide ɗo ya fof itta e wootere. Hokka, iya mari? No? Mi nanaani. Jooni, hara marchandise on, aɗa mari marchandise feere. Jooni, exemple, aɗa mari biyenji goo kadi. Kadi naatata buuɗi. Jooni a hawtindiray fof ittoya ka, si biyenji ɗin a itti ko ɗon ittata jakka mum. Tawi, ɓe landike ɗo ko aroyta, inchallah, e darsu men arowo on ka urudu tijara. Marchandise ji ɗin ko honno ittirte zakka. Jooni ɗa jogii ɗo, e wi'en ya jogii boutique. Ɗa jogii to cuuɗi luwinaaɗi. Ko honno ittirta zakka? Jooni si hewti ka ittata zakka ɗon ka marchandise ma e mbuuɗi ma ɗin, ko e suumaye ɗo. Feppondiri hiɗa jonna fi location ɗo. Ko ya piitindin ɗum fof itta. Ka fi location on ɗum ko feere calculte hitaande mum nden, ɗum ga kadi ko feere. Aroya inchallahu jantagol ɗum kono, en jangino ka malul mustafad. Jawdi ndi heɓuɗa e nder hitaande nden. Ndin ɗon jawdi ko imma hara ko ndiya ɗa rimi ndin ɗon. Si tawi rimuni ndin no timmi ko ittane zakka. Ko rima kon hara ittante zakka mum on hay si hitaande timmitaali. Si tawi ndiɗa ka heɓori ɗon na ndiɗa rimi ndiɗa ka be ko feere, masdar mum on ko feere, haray ndin heɓaandi ɗon e nder hakkunde hitaande nden, si tawi ndi timmi ko ittante nisaabu ko yo wonu haa hitaande timmita e hoore mayri, kayri e ndi toon heɓɓindirtaake. Mi maana muɗum jooni, biyenji ɗin ko woni e naadude kon, ɗin ɗon waɗu ɗum ɗon feere. Jawdi ko wonɗa e heɓude ka marchandise ga ko wonɗa yiltinirde kon, ɗum ɗon kadi hitaande mum nden ko feere. No sella noon ka hiɓɓinira, fii no fowtora, si tawi waɗa complication a waɗugol ɗum ɗa hitaande nden feere, ɗum ɗa hitaande, jooni a wona nder hitaande nden a itta e zakka laawi ɗiɗi. Si ɗum waɗa complication, ɗa waawi mottindirde. Kono annda ko an perdata, na miskinɓe nde perdata. Wala ɗo, anintinen ɗo, jooni si ɗa mari, e misal daabeeji. Hiɗa mari kolce, ɗa mari kolce 40 dammi Konakiri ɗo. Ɗa mari kolce 40 Fuuta. Ma hiɗa mari kolce 20 ɗo dammi. Ɗa mari kolce 20 Fuuta. Si ni piitindaama ta yoni nisaabu. Si kumbe kontaama feere, haray zakka waɗɗaaki ma. Est-ce que zakka no waɗɗi ma ɗon? Hanabila en wi haray waɗɗaaki ma. Ɓay tun a sendiraali ɗi fii wota ittu zakka. Ɗi to ko towɗi wona e ne'eede, ɗi gagga wona e ne'eede. Wona wigol jooni hari ɗi fof hiɗi nokku ngootu in he, ɓay hitaande en timmita e jooni, accu mi tata 20 mi naɓa ɗi to, ɗiya 20 heddo ɗo fii wota mi ittu zakka. Tawi na dogol zakka, kamɓe Hanabila en ɓe inni, waɗɗaaki ittugo zakka. Jumhur en fof inni o woye. Ɓay tun ko an jeyi, an a gooto a jeyi. Ndiya jawdi no ɗa, ndiya jawdi no ɗa, ko kontete ko hunde wootere, kono no ɓuri sellude. Naam. Naam. Ko woɓɓe okkitiri jiwo mum. Suka jobbo ɗon noon alaa ɗo, ko jiwo on e mawɓe suka on woni. Yehi haa no gasa, no gasa ko ko jiwo on okkitira, ko fuɗɗi faɗɗeede no gasa. No gasa kadi hara naa ɗum ɓay no heewi woɓɓe ka suka ayiiɓe o. Jooni noon jiwo yehi woni ka mawɓe suka o telen lebbi jeetati. Haa nanndi ɓe tawi faɗɗeede nden iwaani. Ɓe wiɗi de suka o. Ɓe jonniti jiwo o. Ɓe wi jooni ko wanno finance kon ɓe yarlike, kono haray waɗi so yo heɓ. Ɓe kadi wi ha ɗo. Ɓay so suka kadi nawno ɓe yaha jattitaaji o. Wani so heɓtaaka. Haray ɗum ko honno? Jooni ko suka on jonniti. O jonniti o faala hettude kadi. Ɓe jooni ko ɓe wanno feere kon. Ɓaawo lebbi jeetati on ɓe yarlike. Kono wani so ɓe heɓta jiwo on woni e maɓɓe lebbi jeetati. Tawi mo nani ko ɓe lanndi ɗo kon fii no faamora ka aristirgol. Ko ani suka njombi jiwo, suka on nandi alaa ɗon. Ko mawɓe suka on e mawɓe jiwo on woni nokku ngootu, yani saare wootere. Jiwo on yahi woni ka mawɓe suka on, ko yahata lebbi jeetati, ko feeñoyi e nder ɗum ɗon, ɓe anndi jiwo on ko faɗɗeteeɗo. Ko wonduɗo e seytaneeji ɗin, o yanay o faɗɗe, nandi ɓe ƴeeti suka on, o jiwo mo njombuɗaa doy, o wonaa selluɗo. Jooni no waawi wonde hara jiwo on no wonduno e mum. Kono mawɓe ɓen, mawɓe jiwo on ɓen, ɓe salo wowlande mawɓe suka on e suka on. Taɓe ya amutu. No heewi. No suuɗe, ayibaaji buy suuɗete. No waawi hara jiwo on hari o wonda e muɗum ko toon ɗum nangi mo. Ɗino ihtimalji ɗiɗi no woodi, kono ko o ihtimal sakkitirɗo ɓuri lo'ude. Wala kullin, jooni, ɓay suka on anndi wonde jiwo on no wondi e on ella ɗon, suka on jonniti jiwo on. Jooni tiimo mawɓe makko ɓen. Wo kono valise ko wanno ko, ɗum mo faala hettugol ɗum, fuɗɗora fii goɗɗo goo. Mo jogii haqqe hettugol. Est-ce que hari ɓe yiidi ka, ɓe yiidaali e ndaɗɗudi? Tawi suka on alaa ɗo, ɓe yiidaali e ndaɗɗudi. Himo jogii haqqe hettugol. Ko woni teŋe on. Si tawi gooto e maɓɓe muññanaaki oya, ko yo ɓe feccu e hakkunde. Si tawi ko 4 millions o wanno teŋe, jiwo on hendoto 2 millions. Sabu humugol dewgal ngal. Andi humugol dewgal ngal jonnay sonnaajo on feccere teŋe. Si o yiidoy non o moodi makko, ndeya feccere kadi o hendo nde. Valise on, madama jiwo on no wondi e ella. Hein? Himo wondi e ella. Sawa an ella on ko to heɓoyi, sawa an ella on o yaade e makko, ɓay hay si ko to heɓoyi, wona ɓe to heɓini mo ella on. Na moodi makko, na sabu wondugol e moodi makko, ma wondugol e makko ɓen, ella heɓiri mo. Hay si ko toon ɗum fuɗɗiimo, kono na kamɓe waɗi. Aray, suka on so muñaaki, mo jogi haqqe hettugol valise o. Wiyataake jooni, a, menen kadi si tawi jooni ko suka on nawnaare wonaa ndema, ko nawnaare ko ñeddude fof yariray. Awa si tawi ko suka on kadi, ella heɓino, nawnaare heɓuno e mum, men jattataano jiwo on. En anndaa dey no gasa on jattayno koy. No fof non ko argument mo tawata newnataake. Wiigol menen si ko menen men wattaano, menen anndaa so on wattaano. Parce que yanaali, no woodi buy waɗa e ɓe kadi. Si tawi suka on no nawna, men non, non, men jiwo amen, jiwo amen selluɗo, men accirtaamo e suka mo sella. O ɗumanno, o faɗɗoye ɗon, ma o ɗumanno ɗon, o piyamo ɗon, o waro, ma waɗ ɗum ɗo e ɗum ɗo. Almuhim, madama haray jiwo on no jogi ella, suka on no rerɗina yo wakkilo o wonda e makko, o danko. Ko jarrabuye, wonaa jiwo on suɓani hoore muɗum. Ella ko mo wela muññaade on, ko mo tawata ko on tigi faggitani hoore mum. Kono ko tawata ko koddori e Allah, on no fota e muññeede. Ɓay en fop mo be ko place ka ɗum yana e hoore mum. Ko tawata ko on tigi faggitani hono wata hara jiwo on ko jindoowo. Ɗum noon kanko waɗani hoore makko. Ma on tigi ko yarayɗo. Ma ko fiimayɗo dorogo, ma ko fiimayɗo cigarette, ma, sifa ono ɗum, ma o juulata, ma o jaɓata hoorude. Ɗiɗo ko ellaaji ɗon ɗi faggitani hoore mum. Kono ko yowondiri e nawnaaje ɗe Allah liɓata e hoore goɗɗo, ko ɓuri moƴƴude oɗa yo muñño. Kono noon, himo jogii khiyaar, jogii suɓinagol. Woni noon ko gorko on heɓi on ella hara debbo no suɓina. Woni ko debbo on heɓi on ella hara gorko no suɓina hakkunde muññagol e sertugol. Ɗo haray suka on no, si o ɗaɓɓitiri ɓe hettugol feccere teŋe on e valise on, ko yo ɓe tumbu ɓe on, ɓe watta e sookeje makko. Wa billahi tawfiq. Awa, haray ɗen mari goɗɗo musidɗo meɗen wiyeteeɗo Haadi Diallo. Ɗen ɗuuɗi ko wondude e makko e darsuji moɗon ɗin, o winday souvent, kono windoɓe no ɗuuɗi. Minen min wawata janngude fof, min tonga e jama. Kono oɗo no addi ɗo ɗe yewtere, tawi ma mi humpita on nde. Ɓe ƴittano mo du'a. Waddi ga, jazakumullahu anna wa anil islam wal muslimina khayru ma jaza muallamu an ummati. Muallim, naam. Jazakallahu khair ya Cheikh, ko Mouhammad Hadi. Naam. Cheikh Mouhamadou Hadi Diallo, barakallahu fika. An kadi yo Allah yoɓe ko ɓuri moƴƴude, wattango yila e konnguɗi karamokooɓe ɓen e darsuuji maɓɓe ɗin. No annda karamokoojo hitti wo si tawi mo jogii taalibaaɓe. Wa barakallahu fik, jazakallahu khairan. Landa sakkitingal ngal, naam, tawi. Eno landi tawi on donnugol zakka o no sella ka goɗɗo golla e leydi goo, o heɓa ɗon jawdi ndi, hano leydi goɗɗo, walla ndi leydi ɗo, après o ƴetta zakka o, o donna mo alaa ɗo e leydi goo. Hara hay ka wonɗon no miskino no woodi, hay ka leñol am kadi fof no woodi. Ɓeeɗo ko landi ko naqlu zakati, hukmu naqli zaka, eggingol zakka ka jawdi ndi ɗaɓɓa ɗon, naɓa jonnoya woɓɓe goo, miskinɓe woɓɓe goo. No woodi karamokooɓe wiiɓe, sellata ka itta zakka ma on e leydi ka ɗaɓɓuɗa jawdi ndin ɗon, naɓa jonnoya miskinɓe goo e leydi goo. Sabu, hadis, Mu'adh ibn Jabali, kala sallallahu alaihi wasallam maako no, "Tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu fi fuqaraihim." Ƴettete alɗuɓe maɓɓe ɓen ɗon, jonnite miskinɓe maɓɓe ɓen. Kamɓe ɓe ƴetti ɗon wonde ko nokkuure nden ka jawdi ndin fagga ɗon, ko yo ƴette ɗon, jonnite ɓe miskinɓe wonɓe ɗon. Kono, na ɗum woni ko faanda. Ko faanda ko ƴettete e alɗuɓe julɓe ɓen, jonnite miskinɓe julɓe ɓen. Si tawi heɓike e miskinɓe goo e leydi goo, hatonjinɓe kadi, no sella eggingol zakka on naɓa ton. Kono ko ɓuri moƴƴude hara naɓaali fow. Miskinɓe wonɓe e reenuɓe jawdi ndin ɗon, no gasa lorra jawdi ndin no hewtude ɓe. Hay si ko rewata ɗon e Prado makko, viw, o wifa ɓe ɗon hendu, ma wonde loope. Ɓe ndaara, "He, ko Alaji Kaare ni, ɓe Allah moƴƴi ke ɓe." Yani, ɓen ɗon hara ɓe heɓaali hay fus. Yimɓe ene, est-ce que ɓen no itta zakka? Ɗon ka rere labaka. Ko gonga ko yonay ijza, ka yonugol no yona. Kono ko moƴƴi ɓen ɗon heɓa geɓal. Si ɓe heɓi, ella ala non hara eggingol naɓana woɓɓe goo kadi. Tentini so tawi hara ko enɗan on tigi woni ton, ma ko kawtal on tigi, ma ko sifa wano ɗum haray, ɗon hino moƴƴi. Wa billahi tawfiq.